Jam Geno waali fini wiyetee men. Ñande njeslaare 17 bowte 2025. Ina hawre 25 dewo hoddoyɗo 1447 fergo. Lewru colte. Lewru ñalɗi e ñalbi e ñalaaɗe. Lewru colte ɗiɗi ɓuru. Ndu kodda duƴƴi gadanale aduna. Colte lewru kodda waasi tato jinnaaɓe. Moƴƴere Geno, Jakariya, Ifra e Hamidu. Lewru colte. Colte lewru ñalɗi ñalbi e ñalaaɗe. Colte ko maanditirdu ustaare ceerno mum. Lewru colte ñalɗini ɓeydol nayi ɓitti mum. Lewru colte ñalbini cuutungu tat ɓitti mum. Lewru colte. Lewru ñalɗi ñalbi e ñalaaɗe. Teskindu ñalɗini ñalbini e nguurndam kodda. Lewru ɗiɗo ɓuru ngu cuutungu ngu duuɓi ɗiɗi. Ɗiɗi to leyɗeele ɗe alkule tati. Février ndu ñalɗi ñalbi e ñalaaɗe. Huufndu alkulal haa e mumuuji tati. Lewru colte mo ɗiɗo ɓuru ɗimmitta e ko heddi teelɗinta so wona oya annditi. Newni nehi woppitta. Pikku peel ma jombeede e maggal jombata. Aan kam ko karminanta ko Geno dagnan ma. Lima tuharrimu ma uhallallahu lak. Tabtahi martada azwajik. Ngam ɗaɓɓit weluye suddiiɓe ma. Kuɗol koddo joomo magaama e liitaama. Kuballi takko caangel ciwalli. Dugu ba saare nayeere. Ngo luggere manna, luggere yooli laana, yoolori kuy Hammadi. Ko suudu dañi fof, albarka damal. Kala ko neɗɗo dañi, yo joomum yettu sabaabu. Neɗɗo woto yejjit jaarde balluɗo ɗum walla dannduɗo ɗum. Huunde arnde haa yetti fof, won ɗo rewi. Ɗoon haana yejjiteede. Konnguɗi daɓɓi. Boɗel e basel fof ngittata joote. Seede alaa ko nafata. Alaa ko fewnata. Alaa ko waylata. Kala ko heltaa, tawat ina famɗi, tawat ina yawni. Kala ko famɗi heewi ko gasde taw haaju humtaaki. Seede ko joote tan ɓeydata. Duɗal Pulaar Murtuɗo Joob, yo jam ñallu ñallen e nder heen.